No me yuri kasudi sheri yal tito lan doga vurgu vark kurija ko jantum kade on non de woy arugol do ka kono hande ko nyalande spécial ko fidu wadi mi falno ya aru haraka naturel ba déjà da là-bas naturellement harada briller kadi ay comme ça ko dum wadi mi nodduma ya aru den quoi d'ailleurs kade gila enani do yiduden halduden fi jommendirgol ça fait combien d'années? 2 ans. OK, 2 ans. Kade 2 ans donc na 2 mois 2 ans na 2 jours 2 ans na 2 semaines ko fi du wadi ender aux 2 ans fop mi méditike mi walike j'ai bien pensé mi tawi mi hebata debbo burdoma kade ender 2 ans da busto de la pousse de lan ender 2 ans da soutenir la da fala yo mi yaru yeso mi taskike mi ndari mi tawi mi hebata debbo burdoma donc fi dum mi noddir ma do ye yewtu Sherif saya ne mo ikema ko an active mo yade Sherif kane do mo do kane do andu do valeran teddini la wadana lampiji din jena isa donc kande si mo ikema ko an Sherif no kade ko dum no wadi hande kadi mi fala ka perdugol tan sabuna mi da perdugol ma ankade kami woni do kade s'il te plaît veux-tu m'épouser? Kade, je t'aime. J'aimerais que tu sois ma femme. Kade, hande ko anton mi fala jombo de wona takon. Ne pleure pas. Ne pleure pas. Ta mère est pour tout le temps. Allez, donne-moi ta main. Pleure pas, chérie. Pleure pas. Merci, Sherif. De rien. Mi John Sherif. Fala ya wana mi fala ya okka. Jour di se afi Allah. Mi jito se. Kade. Mais andi mariage n'a de jour au lendemain. C'est une chose, c'est pour l'éternité en fait. Donc be tata mao ni gitoda. Mi awjintama. Sois patiente. Prends le temps qu'il faut. Tu me vois d'après toi andina. Mi awjintama. OK? Ça va? OK. Là, on va aller. Baya ni da nodde de tum. Joni apotum fiala mia haza de manaki. Mi auto ya mia no ya tanti ya mia ya tifia.
Hapo mi ya mi depose ma mo. I need that man net. Then I know they have baby. John actually help to have this floor. Okay? OK. Merci beaucoup. Je t'aime aussi. Je t'aime. Allô? Ah, sur là, là. So, ano dilang arongi ko noddirɗalan ɗo hande ka suudu ammi noddima hammi ronkino sono téléphone son tun alalan e notade mais suul téléphone an ko an tigini lami waɗumo silencieux sila wadde révision kono fo musa waɗi mo silencieux mimi noddima anotaki lan kono woni mi mijotako ok donc sa yi mi noddima min hande naka magasin hiten ko ar hiden ka suudu ɗo no wodi ko waɗi min ko hidete nyande fo nyande kon ka arata ka an hiden ya si ayi hakkila wona e ma souvent hakkille ma wona e an suul sikko a sanzali ka wana suul mo mi anduno hanki woni hande na ko sikkuɗa kon hiɗa manditi duuɓi jelu gibi halden en ɗiɗo en jombindiray manditaki mantaki gibi ka wonɗa paye kon ha ñewtimi jonno min kom faala ko ya woni ɓeengu an dewgal sunna e farilla ko ɗum mi noddima sa yi noon mi noddali nene mi haalni ɓe noddima ko kamɓe mi falno atade noddugo kono min yo mi noddita anta mi wolanama faala ɓe noddude mi wiya ɓe humu dewgal hakkunde men to nodduɓe tawde suul mi nani ko haala mi faami kadi mais andi peera inugol hande miɗo jombude goɗɗo mi anda ka an na huccugol tum gertugal naɓora walla huccugol mum ko goonga miɗo andi gila faalɗaman wona hande kono laandi ko allah woni nalda ñande ñalande hewti o ɗum mi nani ko haalɗa kon kono joni komi faala kon taw wiya accu min mi yaha mi yewtidoya e nenan e baabe am mi yewta ha min faamude après non so tawi ɗum waɗe jiddalanda mi landa mago ɗum ay gidi koye famille goto yodda e bawi ma e nene ma honno woni ko yewtan ɓuuri ko yewtano gibi ka wonɗa paye ngo kamɓe inlan inno okkilam gibi ka wonɗa paye ngo donc ni attema kamɓe fof hiɓe woni e d'accord joni ɗum no fo na probléme joni an e min en yaaday ton kisan yo deng maɓɓe suul simi innima ya accu taw min mi yaha ko gonga lan andi koye famille goto kono joni accu taw mi yaha andi yewtere no dowa wonde hakkunde debbo e debbo kala ko haalan ɗo mi alamo yaala ɓuri nenan jaara donc foke taw mi yaha mi diiso nena mi yewta hakkunde nene e ɓiɗɗo e hakkunde debbo e debbo après noon ɗo wona ko sattini min
ella la jono yo dum non ka wadu kisan mi ala tan hande kay innugol habboto do duubi kadi goddi go e hoore di do duubi yewtude ka wadu kisan ko non kon faala hara en sataki okay kon wadi sida ejiti ay fu mi sida desu fu mi sida awdum ko do wiida ay fu wala problem joni ko dum don ken en satako e fus ko wadi kisan okay jono kanse ala ko gonon ko juuti sa yetun ko ya wadi programme a jomba jom yeah boti yalla no wala passe mas transport wala sa atinde kisan merci so me acompaña Kunuat. Keso hande ko nyalande danereya nyalande fillitinde nyalande mi yeggitata hammaya keso ko mi yaado ka magazine sul inni mi yawka suudu sulu on fala hedda dade ya Kade wadda honɗum kade ko honɗum waɗoyɗa ko suul yawnoran ko honɗum waɗoyɗa ton sami ko suul waɗi la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kade ko honɗum naɓuma ko suudu suul ko honɗum waɗi suul ko wiiɗo hande mariage amen mum koye laatu kuttako o woni préfi jombo kadi neɓi mi mayade ko a warata lan kongo welo ɗo wondala waytude duuɓi jalu yiɗe ngabbi ɗum awa hande no woduna Allah jarama na ɗum ngabbinoɗe a jalata ko ɗum waɗi kango min yetteɗo fi pera jokka e monago ko ɗum wonɗa fur wasude yeeso ma keso no wodi kadi lammari kadi fiancé jogo Shérif min e Shérif mo fiancé lan heɓi 2 ans hikka accirini acci fanka fi Allah parce que fos mi ala famude ko nonɗa wolde ko suul waylutuɗa wattuɗa Shérif ka ko hombo wonɗa wolde film ko hombo woni Shérif Shérif e suul na goto ok pare mi famani ko hombo woni Shérif ko giɗo am heɗuɗo lan hiɗani lan Shérif ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo finuɗo neɗɗo faamuɗo neɗɗo anduɗo ko fewndi kon ka aduna neɗɗo janguɗo neɗɗo teddinɗo hoore mum kade mi yiɗa ɗuɗɗina haala komi anda ko ange min wondi hiɗa waawi yaade fiancondora e goɗɗo 2 ans duuɓi ɗiɗi wonɗa wolde fi mum kade min hiɗe wonde mi anda fi on honno 2 ans Shérif mi sikkano miɗo bonnuma ha ko suuɗalan fi on Shérif jo
min ala ko wonnalam fiyo wonen fi sul min ko sulmi en keso andi ko waɗi mi adda ɗo Sherif a wata ƴettugol tungol ko ina mo falama ina adda on ko famima a anda o laatinay o laatinta Sherif hande mi yaano ka makko o noddan no mi yehi min fotti nokkugo o inni o woni préfi mariage amen kono o tegalan pression suul non no tegilan pression kanko wogo kisan Sherif non kañum o inni o kilanta yemi miiji to moƴƴa ha ñande ɓernde ande waali wo minnamo ko hande mi faala mariage amen o waɗa kono suul no tegilan e pression lamuleta o noddu fami an o haalna ɓe ɗum déjà ene hiwayrano ko gorko ineteno mari ɓerɗe ɗiɗi ha tati ha nayi debbo ko gooto andira kono wawta ma porade fiiɗi ɗiɗo no wawma jommude ko gooto suɓotoɗa ko hombo yiɗuɗa ko hombo ɓernde ma nde yiɗi ko on mi falanande par ce que a ratatani keɗo a woli piiji boyi ɗi qualité ji ɗi wolɗa e oɗo Sérif jo fof ɗum ko giggol wollata ɗum wowla nan komi nanata kesoɗa andi lan yiɗi suul helan hiɗi kadi Sherif ka suul wolla wartanade ɗon Sherif kadi ko ɗon wolla wartanade joni noon mi anda ko ɗum mi watta mi anda ko mi watta mi anda si tawi suul no dalta way famille o Assalamualaikum. Ini jam. Salah kan? Sudah. Jamku. Jangan. Baik. Jam tu. Dong jam dah. Jam tu rồi. Bismillah. Sudah jam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nó bên ngủ rồi muốn cái phố cái jam. Lalai ba. Jam tu. Ông ăn gì lắm? Yang ditali nem. Ndare mo ya. Joni oti nawi mi andi tali to ko ba. Ko Mansour ɓiɗɗo nen jam yo. Mansour? Ko Mansour. Wai yo talala. Jam tu ne. Ina jam. Alhamdulillah. Ni marsude? Jam tu. Kolle de. Alhamdulillah. Na mere nene ma noddila. Abe no. Kono ha nala hida do. Be ha nalo lan do. Pourtant. Ina honde sayda do. Mi waɗi ɗo ko yata balɗe sappo. Wai yo no. Talala. Jam tu. Famio. Fo ɓe jam. Fono jam. Fono e jam. Awa. Be ka wonto. Ah. Ɓe mi acci toon no e jam. Awa. Mi ari mi tawi wonɓe ga ɓe kayno e jam. Wai. Ono kadi mi hewtiɗo mi tañƴiniɗon e jam. Mi do jam baba. Talala. Alhamdulillah. Awa. No oɗo koy kade. Kade mo an? Kade mum. Kade no jam? Ay mo e jam. Okay. Mo ye ka gorejo makko ɗon. Mo e ka gorejo makko. Wai. Kono enan ɗo imini mi ga Eh. mi ar mi yetta on. Oh. Ɗo andi ka woni ɗo Eh. on tigi towiye duuɓi joƴi. Mhm. Donc hara hewti ka jomba. Falama jombude. Falama jombude. Oyo. Donc joni noon min ni yo mi aru ga mi kadi mi yewta moƴƴa. Oyo. Mi yewta. Mi yewti aɗa ande ɗo kon woni yeeso. En balla jarama ne. Yewta Wallahi hakkude ñalla en ma haal nallam sina ɗum a tawa e mo ɗo arayno ko mo ɗo joni o ɓayno mi tawali mo joni ko honno ɓayle ko ma mi yewta kadi si allahu lamɗo jaɓi min naali goɗɗum kono hakkude Allah ɗe balɗe ɗo o daaray ko honno hiidirto mi geray girteɗɗe fof hiido mi yewta si Allah jaɓi aw ala probléme o makiri no mi nangi ɗum ɗo miɗo hooli e wallelam mi yewta moƴƴa awa si Allah jaɓi o yeyide o yewtay ko watti ɗon mi woni ko mi neldori mo ɗo ko foti no womi tawa mo ɗo kono mi tawali mo ɗo ala probléme hatta mi accira o ko mi neldimo ko nani awa gasil on andi ɗi téléphone ji ɗo ɗi woni iPhone jiwɓe ko ɗi wullanta oyo o jonanaylam mo ɗum gonga ma ino foti ne e kañumma kadi miɗo adurani mo ɗo kaalisi ɗum kadi o jonnaymo ko kanko jeeyi
baba albarka baba Allah ku baraji Allahumma amin Allah ɓeydu ko ƴetteteɗo amina ne albarka barka bow aw ɗo no ɗo kelɗi moƴƴa no kelɗi albarka ma few hakkude Allah eyo joni so ari miɗo salmina mo fota nan awa si Allah jaɓi hara bay programme ɗiɗi no ɗuuɗi seeɗa miɗo waɗi course e buy watte koye a yewtama mi rewnaymo ko lavage ɗa mi loota so mi feƴƴa hara mi ala ñallude ɗo hannde ko noon mi aroya e ñallal awa si Allah jaɓi nde on no hara miɗo habbima ndewnanela mi yiya anani si Allah jaɓi barka buyne albarka mi weltike Allah ko baraji nani albarka ma barka a jangi few wallahi on nene mi weltike buyne awa jarama buy barka baba my phone hakkunde Allah si kada iyi ɗum o feeta ɓe adila o basile o jarama few Allo yaay allo kade honto wonɗa horiƴa mi landima honto wonɗa ko honto wonɗa ni ko honto wonɗa lanka suuɗuga horiƴa ɗum haaletake e téléphone ko mi fayla andude honto wonɗa tiki tiki ko honto wonɗa lanka suuɗu awa en joni Silanka suuduga ene appi mi nodda suul mi anda si suul noddal nenan ka noddu suul bom nodda taw nena bom nodda nena mi anda so tawi ɓe suul ƴettani allo suul waɗimi nana oui ene min ni a noddi yayan hande a noddal kadi nena aw en joni o noddani bom nodda nena allo nene naw jaram jantum ene nene yaya noddi on ɗon ɓe noddali aw en joni ɓe noddali aywa na kono jang kono waɗi hay fuyi waɗa hay fuyi waɗa ko mu nodduma kade nodduma ay fuyi oui
Bahala no yaayino. Andi kono watte. Non è una soluzione. Amor, damari solution fiɗi piiji ɗo. Miɗo mari solution. Entre ɓen ɗon ɗiɗo. Yaya ari. Ay, fiyay. Hey kono. Allahu akbar. Hande hiɗen heɓi welo welo. Kala fu anda. Mi anda siɗon andi oɗo. Mansour. Mo jawmu. Ɓiɗɗo maɓɓe yaɗo e roppon. On tigi. Mansour. On hewtiɗo o yi'a rappo ari. Hakkunde ni Allah. Wonon kanko imo faala ɓengu. Mi anda honto ɗum haɗani mi. Womo faala ɓengu. Hakkunde ni Allah. Womo faala ɓengu. Ko mbono woni jombude. Kwanti. Hakkunde ni Allah kan woni jombude. Kwanti ko faala jombude. Hakkunde ni Allah. Welo welo ko mi joki ko hande ko Allah fonde. Min yaay Antigi baba ko antigi kanyarde ko antigi boboro ando antigi nago hey dum do ko an ko kado wala ma jogono hakko ne Allah ka jom barki hakko ne Allah. yaay ko honno ono waɗon yi'irde iwruɗo leyɗe porto hanki ari ɗo en noon ko min kadi faala jombude neɗɗo mo mi anda ka iwri mi anda ka fewriyaɗe e acce samson tagaɗo wanani Kwa accu fi Allah kwa min ma ko jombarke min naadi goɗɗum kono hakkunde Allah moƴƴere aduna e laakara bo a heɓi ɗum baba a heɓi ɗum kan en ɗen ene yaay onon o yeggiti suul min e suul wana hande suul no faalalan jombude wana hande o yeggiti fi suul waɗano won pijjiɗi 9 hey kanda sutilam aba ko waɗa jinnaɗo anduna simi haalanilam fisul sa haalnilam fisul ko faɗɗa kon a waɗaylan joni kono wonga haalde fisul est ce que suul bo iwɗo leyɗe porto no mari jawle e piiji ala ko ala on ɗon e suul ko gotum ɗum no nandi kano jeydi wota haalnam fisul nani ɗanani ka ta haalnam fisul de mi haalnama ɗum kono woni ɗum fi Allah e nelaɗo ɗum won dow mi faalaka mo hande mi faalaka fiyon jang mi faalaka dewgal fiyon hande mi faalaka dewgal fiyon jang uttinanellam fi neɗɗo mo mi anda fi Allah yaye min si mo mari otoje teren je iPhone min na ɗum goɗɗo ɗumanirtal uttinanellam fi mo mi anda Allahu akbar mo sattirama sintire hey quoi accu fi Allah haalugol ɓippiji min ko min woni yaye ma min ko min ƴettatama okka gorko min yaye ma siɗa feeti a tawa miɗo fuuda hey quoi accu nani
ngal dewgal ngal waɗa ma ngal waɗa e ɗanande ɗum ngal waɗa ma ngal waɗa mi haalnama ɗum accu fi yalla haalu koto sifaɗi piiji yaay mi haaliri doy mi haaliri moƴƴa mi inni mi faalaka mo mi anda fiyo mi faalaka on iwɗo Europe hande mi faalaka fiyon jang mi anda fiyon hande mi anda fiyon jang mi faalaka on ha ñande e bobango accu fi yalla ene laɗɗo he keso he haalam kade o mara hakkil koy o mara hakkil o anda ko faala hakkunde ni Allah he jaɓi fi Allah iPhone hande ka wonɗo hakkunde ni Allah juuɓe ɓe fop ko ɗum ɗo faala an hayɓe ɗum ɗo mbuuɗi ko paquet téléphone ko paquet accu fi Allah kañande to ko baba to ko kañande fi Allah accu o jombama fi Allah ne la yaay mi faalaka fi Mansour on mo won ɗon haalde fi mum ɗon mi faalaka fi makko ɗani min ko Allah na wonana mettatanmi min ko Allah na wona mettatanmi billahi wallahi tallahi min sa accali ƴettugol haalan ka waɗa beppe ma haalan ka ƴetta ɗum waɗa ley billahi wallahi mi accantama ɗum koy mi accantama ɗum oɗo jombete ma o jombe ɗum ko forcé noon o jombete ɗanande accu fi Allah dey ta ɗaɓɓitan fi Allah ta ɗaɓɓita sa jaɓi min nuwa jom addiɗo na kanko jeyi ko kanko jeyi ɓa noon ko faalaka ko no mi watta jaɓiɗo yaay min ko suul walla jombude jaɓe ɗum ɗo min ittanollan ɗum ɗo nder ka Allahu akbar kabira wajimma min naali goɗɗum kono an e suul on jombindirali on jombindirta luttide harami iwi ka berɗe harami surrama mi wattama fida on suma noon an e suul jombindirno haram mi maayi fes sina ɗum a jombali suul jombalima hande o jombalima janggo o jombatalima faɓɓi janggo ko Mansour on mo mi andi min ko mi yayma min ko min okkitirtama ko min joƴƴeto hi jonnama gorko min yayma na goɗɗo gode ko min donc an e suul mi innuma on jombindirta ko Mansour jombete ma o jombe ɓa ko on jombatama mi haalnama ɗum yaay jooɗe yewte watan monoroni fi Allah jooɗe yewte abbi ene ko an noddinene ma ko min tigi noddinena yaay piiji noon ko woni feƴƴude ɗo kon Dakar ɗo kon fof muɗum ɗi hatta hakkunde men gaade taw noddunenan haalnoɓe hay fuyde wataw nodduɓe haalnoɓe hay fus ɗi heƴo entre men ga donc ça veut dire tami weccude ne mi haala ɗum ko ɗum falɗa innude awa mi haalante haalam kade awa mi naali goɗɗum kono ko ya andu oya jombali ma a faami anani gan o jombali ma ko Mansour jombete mboɓɓoloɗi jombali ma mi haalnama ɗum lutti harasi me maayi yaay yaay wa inna yiite ukka yimɓe ɓen fi an Nada. Allahu akbar. Ene ba. Ko ɗum lotiɗa. Annon mi anda ko hande ko jango ko faɗɗi jango kono a jombete worɓe tato yande wotere a wayɗa darji jeggitanam fi tato fi Allah inno worɓe ɗiɗo kam yeggitanam fi ko wonnoɗen kon haalde nani kono sikke billahi fi mama pinila worɓe tato
wallahi fi ɗum hay sa haw jaale fi ɗum ɗon noon e wallahi ko si allahu lan ɗum jaɓi ɗum ta ma po fi ɗum miɗa andi si mi innima mi géré e ɗum mi géré e waɗa e woni plan on ɗum o mo wonɗa wolde ɗo déjà ko honno sérif en nodda e mum si en noddimo heɗitolam moƴƴa noon ko ya nawninkino Nawnare? koye ko plan wonɗe ko ya nawninkino Yala no lan jam. mbiɗa andi no miɗa yiɗi jalugol ha ka ko ya nawninkino de mi wonma inude en nodda ɓe woni ɓe ɗiɗo noon kono ko wonɗen adorde ko sérif jon nodde mo wara par ce que déjà min mi andamo mi yiyamo mi yiida guite e guite menen ɗiɗo guite amen ɗen nayi fonda a faami joni noon si ɓe ari a walike si mi falama ɓe raɗade ɓe aɗaninkino a faami noddu sérif jof Ma hande ɗo welay de. welay kam sérif andamo waray mi yiida ni Allô? Chérif, Oui, bébé, qu'on doit dire? c'est land. Oh non. Annawni. Mais il y a quoi qu'on doit demander depuis quand? On doit nous foutre mal. On doit m'amuser. Ande ñallangal ɓeetula waali ko bimbila nawni moƴƴano. Tampi moƴƴano. Pourquoi tu m'as pas dit ça depuis? Comment on a la plus pop en Guinée? Joni la arde ɗo mi yahay joni la arde anani. Ok. Yalla sa nawno kadi bébé la arde anani. No. o sérif jo noon omo miiɗo ono fini de ɗo nandi e finuɗo nano goɗoni wolirde Ayi ko mi yaali gon ka. allahu kubar en mbayiɗen mari golle imo prépare ɓe yaha mi subdama ɓortoɗa itta ɗum ɗo fof sancunoɗa hoore Sancami darna taw. allahu kubar ko hayna o no foti Kenapa Baba? Jam tu nene. Tidak jam. Dong jam. No bimbi on. Jam tu. Don sel ni kono. Baba. Mi yewtude nayi kadi. Ala ko mi yewtande, ala ko mi haalade. Kono ɓiɓɓe hande ɓen ɓe anda ko ɓe faala, ɓe anda ko moƴƴane ɓe. Onni tigi tigi on ɓa tun o andama wo faala kama dewka. Onni o ɓomi jonneten. Ene sabbe joge ɗum ha moƴƴa. Yaafe ɗum joge ha moƴƴa. Si mi fami moƴƴa mako ɗon o yiidi e kadi o yewtidi e makko o wi o faala kalam fi hon ɗum Mo ba o andama. o faala kalam ɓay o andala ko fi o andala waɗi o faala kalam Ko ɗum e hon ɗum kadi ka ko ɗum ɗon tum ko ɗum noon tum. onene on andi laaɓodira mi yiɗa suuɗol lan si goɗɗum gono ton haalana lan par ce que ɗon andi ɓiɗɗo gorko piiji buy hara no suuɗi ɓaawo ma ko tuma hewti jombugol ɗi feeña donc so tawi no woodi ko mi anda andine lan nene Hay fus o haala ko haali sina o inni ɓa o andama wo faala o kam. faala kala mbay o anda lan ɗon moƴƴi ɗon elle a parfaitement raison miɗo tawtimo so tawi woni o inni o faala kala mbay o anda lan ɗum ko gonga makko no ko noon yarata joni noon ɗum no metta ñawdude no weeli ñawdude o yo faala kala mbay o andala joni nene ko waɗeten naɓe lan ton naɓe lan ka galle min e kade me yiida min e kade me yewta min andidira Problem alam sa faala hay janggo ɓe ara ma yiyade mi naɓama. ko hatta wona janggo
c'est parce que mi ngi nenam meden wadi programme no wodi kam do tabe jango mi anda lerne ben artota sime yehi bimbi ko dum hatam jetta on programme do jango ko non fabbi jango sey no wayi newade ka midi mi arana on do mi jettan ka oto an ya nga hewto en ka kademi yida me yewtida don goy no moji mi ko non mi faala iron don no moji ha mi jorno depuis le début ko wadi si mi ari do ba on inila on ala ka galle do wadi si ngadini mi seda quoi jono nabelan ka wonto don no moji ha yiti ba da way mo yewtude antiki da way mo yewtude ko agor ko ni aron ka ta halande mo convaincre mo o anda ni ko on woni hondu wallahi ba bibbe hande ben hakkunde Allah be anda ko be faala hakkunde ni Allah nene ella ni faamonirde mimi yehi fabbe jango mi hewti do to lanka kay Allah jabbi nani ara mi do habbe ma ba yalla ndem Salam alaikum. Waalaikum salam. Ça va? Ça va, vous allez bien, madame? Oui, ça va. Commune shérif. Ah, ok. Bismillah, nato. Yo, tu vas. Aywa, ko hande gila wecci o imma. Kade tampi hande. Hay fanima seeɗa kade a ñaami goɗɗum Fusso o ñaamaali gila weeti komi defi nder ɗo kon fop o jaɓaali ñaamde mais kade goɗɗo si nawni wakkilo to ñaama seeɗa sa nawni a ñaamaali a jonne on nawnaar nden doole fi Allah accuta maapinan ko honno faaɗa ñaamude mi sonnama yeetulan ko honno faalɗa soda mo pizza soda mo pizza mo yiɗi ɗum ha mi soodu pizza o mi soodu pizza o sodu pizza ok joni restaurant no ɗo ɗo mi wowi soƴƴude mi hirto wonde ɓe waɗa pizza je welɗe ɗum haɓo mi commande o moɗon nan ok inde quartier mon on ɗo juste ko West Foire e fédération fédération ok o tampi pizza on kadi no woodi reine poulet margarita quelle est votre préférence waɗu margarita waɗu margarita ok livre jo hadde joni ok kono kadi ɗani noon si pizza on ari a ñaami en yaha woni direct ka laptan non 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 c'est pas la peine ɗo sodunoymo joni lekkele so ñaami o ƴettu ɗum ɗo miɗo soodi ɗum ko satti lekki kino satti moƴƴa noon kono ni lekki sodanama andi ɓe ka pharmacie wonde ɓe winda lekki ara yaada e nawnaare nden ɓeɗo ko lekkele maɓɓe ɗen fof ɓe yiyata ko ɗan ɗo ko Sénégal en plus nanɗe nan ɗo satti kala ko kuti min chérif mi yoɓay je paye hande katta ƴettu 100 francs ma finance a fi nawnaare kade nden je suis là pour ça windanan tum message sa heɓa tan ma noddala min mi addante mbuɗɗi nani y a pas de problème kade ta accito hoorema mi jeejima andi sa nawni a ma pinayla daari hay a ɓawliti fi Allah soit forte anani Chérif acci hakke miɗo faala e yewtu privé mais e wata yewtude ɗo wara non non ar yewte nda enen ɗiɗo ok merci maintenant ma ziyara sabna so ndiki
C'est bon. C'est bon. C'est bon? C'est bon, oui. Bismillah. Zion, oui. C'est bien là. En fait, Chérif, ko jangwanatana comme femme yutu fi hakkunde mami kade parce que mi andamari mi faala andugo ko gila hunde andindirɗa an kade. Bien sûr. Min kade gila men andiri. Ça fait au minimum 2 ans. Gila men haldi men jommidire. Ça fait 2 ans. Ah bon? 2 ans. An kade iɗo andidiri mi anda nde wondi ɗo. Ko gonga woni 2 ans. Kono si tawi woni a andalam, c'est parce que min e kade min somoda, min e kade na ko bonone hakkunde amin. Ko woni tum respect janna hakkunde amin. Mo respecte lam en tant que homme, mi respecte mo en tant que femme. Donc kanko mi habbino yo addan présente famille makko. Donc c'est ngandira la ko sabu ɗum. Ok. Ko honto e komin? Min ko woni Peter Masi. Ko a honɗum e iwdi? Min ko mi haariyankejo mo Masi. Kono yettaɗa? Komi yetta jalloɓe. Jalle me yetta. Kono gollata? Architecte mi watta. Architecte bâtiment. Ko ɗum woni golle am ɗe. Ok. Hiɗa mari galle? Innande nde ko wonno? Mariama Kesso Diallo. Kesso Diallo. Question ɗin fuɗɗike ɗuɗude. Kono ɓa ko hande woni premier fois ye miidu. Mi anda kadi ko fi honɗum. Donc mi jabotomi. Min mi alana wala galle. Ko mawɓe am ɓe mari galle. Nene am e baabe am ko ton ɓe woni. Min ko appartement mi jogui. Mo 3 chambres, 3 salles de bain et cuisine goto. Mi jogui. Appartement o a suudu ka luuso? Mi luuso. Ça veut dire que baabe ma mari galle. Ok. Baabe ma ko rewɓe jeeloɓe mari? Ça veut dire ko jeeloɓe jombi quoi? Ko ɗum mi faanamo hande. Bandiraɓe maɓe ko ɓe jeeloɓe? Mais qu'est-ce que... Allô? Moi. Bonsoir, monsieur. Bonsoir, vous allez bien? Ça va? C'est ça, le 17 août? Oui, c'est ça. Ok. Merci beaucoup. Hein? Merci. Ok, merci. Okay, à la prochaine. Okay.
Ya fa de hari ko. Pizza ya de quoi. Ok. Fuɗɗitano nan question mo nanani Mi inni baabe maako rewɓe njelo jomum ko bandiraaɓe njelo marɗa. Kiso Diallo là je vois que c'est un peu sérieux là parce que ɗo ko fi famille ango wonɗa wolugol min noon famille ango c'est de l'or naka woni wo famille ango wolte fi mum donc mi jeejete woni c'est-à-dire mari question ngo ɗa wawi pose de diwen ɗo quoi Comme no innirɗano famille ma on ko or ko jaman arɗa ɗaɓɓugol ɗo ko jaman wonɗa ƴettude naɓa ko famille ma famille an on nde ya nata e famille goɗɗo bo min anday koye honɗum e famille o woni yaade si o nata hawdi tum. ok ɓay a wi'iri noon taw woni ko goɗɗum woni suuɗude mi jaabotomo ha wawa se a tawa baabe ngan ko debbo goto jombi lammari jaajiraɓe tato e kottirawo goto jajan marama jajan salimatu kota mamadou jajan abousa e min shérif tolajo Ok. No woodi komi faalama kadi nanditagol fayin miɗo andi noon comme no innirɗano nandi ɗin ɗum ɗi ene si a jombi kadi ko honto naɓata e ko honno dankortama e ko honɗum préparé ɗa fi makko miɗo faala andu kon ɗum kadi déjà ko addi kon taw miɗo yiɗi kade fi ami miɗo yiɗanimo hoore am donc si mi jombi kade ko mi wondata e makko komi maranimo kon noon mi contante ɗo ha bimbi lannata ko piw ngotumi wawma haalande miɗo yiɗimo miɗo yiɗanimo mo yiɗɗa no yiɗanɗa hay fus a ɗawatamo donc ɗum no sifatako ko gonga. Ah, c'est bien si a jombima comme no innirɗano ɗa andi appartement ko wonɗa ɗo a loge baabe ma no mari galle an kadi a sooda e galle ko naata kaako ko appartement ɗon o yaata mi fenantama parce que ƴammowo si feni jomma jooɗoytako nana e baabe kan no wiya ɗum kami wonɗon nini ko ɗon kadi wonata ñande noon Allah okkilan feere sooday galle ɗo yeli ɗum ɗon min kadi ɓiɗɗo gorko be no yeli ɗum ɗon soodugo galle fi hoore mum e fi famille mum on yeli ɗum. Ok mi faami ɓayan déjà ono worɓe ɓe ngonnduɗa ko famille o ko ɗiɗo pet miɗo andi on ronay. Ouais. Et puis kade ko wolayno fiima mi sikkayno ko neɗɗo marɗo duuɓi neɗɗo makko baajo kono holno yiruɗano des jeunes en plus kaɗa labano moƴƴano. Merci beaucoup ɗo andi soñja on mi soñjima ko gonga mais a yafato problème ala y a pas de problème. ok mi wettike joni kade no ɗon ka ok min daren so merci beaucoup ok jure ɓe ɗi moƴƴano very much soñjima de Danke. Danke, Lisa.
Waɗani ke. Joni, est-ce que mi habbata ko haw fina mi andam no wani mo? Non, c'est bon. Hay sa tampintina fiɗo misére ko lekkel ɗe woni nangude. Habbo tum mi habbo. Non, yaw misére. Après ko woni wo mi humpitete si Allah jaɓi nani. A soñi ke Sérif joni an kadi yaw fotuɗa. Keso. Fi Allah mi jeejima. Kala ko woni wonde nodda. Sa heɓali feere mo windana message mi noddete. Y a pas de problème nani. OK. Y a pas de problème. Merci mi weltani ke maman ƴew. Wangi ɗum tan. Ko lekki ɗum waɗa effet dani. Lekkel ɗe no fooni ha. So fino ya feewa mode. Merci. Merci beaucoup. Ah voilà, merci beaucoup. Merci. Itu. Anyamata. Como antu ngagaita? Nyamta ka? Asingaita mai fibana abude. Anyamata. Abude manjini ya. Jangan dengan wait. Mình cũng chả. Có đấy. Im mẹ cọc mày. Im quên vai mẹ cọc chả. So what doing? What Cái gì? doing? Con nào nào đi quỷ? Nó có nào là mai on doing? Masa, utampi? Ai, hồi nhà mình. Nyami seda. Komanda ni modo pizza na ne ko nongo nyami seda ko hay dum ko seda o nyami. Pizza? Pizza mi. Pizza nyamte. N'importe comment on a inde anga. On a commandé nimo. Nyami te honi. Nyamte wo salte oui. Nyami te. Kuno ne ta commandé nimo. An kun fala. Ko yo to on ya katanti to to. On ton to hang on dikka. Dawa ittude o ko mi wondi do inna e danabdo mo nokku won ko ton tawdama. Min kannami debbo. Keso. Hino ko on am kon e sodan nyamte wo salte oui. Nyamte wo god anda won woni pizza. Min ko mi andi nawdo ko futti wala ha gosu ben hala to ko no woni ko tige defante. Kono pizza ko nyamte no. Joni addi mi sodo ya dum do mi defana mo bay ko dum faal. On fu mi na problème non. Fi ko defante dum wona problème am. OK? No. Kono di no eno ni no yo ta bidu. Joni non kono. Kami yo ta ko pita. Kono license ni. Mi sonni mo lekki. Yawno ko pharmacie nane mi soda ni mo lekki. Kono da docteur jo. Min ko mi andi ko sa nawni be nabete ka hôpital yo de ma visite min ma ordonnance ara soda lekelen ko a visite be anda ko ni nawnaare wonduda So mi mi ko pharmacie mi expliquani be nawnaare makko ne ko woni mo musude kon ko dum do be joni la lekki fami o jetti dum do ça va so bay Allah wadi ko nane ko nyaami dum do seda ça va ya da musere ne
qu'est-ce que o faɗɗa ka doy o waali o ɗaani ko lekki ki woni wadde effet comprimé je ɗe watta ɗum c'est bon no woodi sa komi faalno e yewtenen ɗe ça va on dikkay ma ko o yewti lango onde ɗo yewti fi mariage mum ma yewti fi no ah bon oui bien sûr ya miɗo andi ɗa welti an welti kono ɓayi kay comme tawi ko o dikkay si allah jaɓi joni noon suur ko honno préparorɗa fi o mariage mum woniɗo bon mariage on lam préparé fi piiji bus piiji boyi heno heɓɓinda e mum e min ni mi pari few sina kanko eni koye men fado taw yomi fado mo aleno mi pari few ok fi école makko noon sikku o continue ɗum ɗum ɗanade so continue gibi ka woni payi kum ka woni bo mi woni mo finance dow jangga école makko han o fewndi ka o fewndi ɗo nini hay so inni o akkita école makko ko mi forta fi yo continue on école makko andi ko waɗi mi landi par ce que lan andi gorko o yaawi ko changeata ta wolu fewndo ɗo jomboyama inna a firti hande kadi o janngata o jooɗo o defa e nder suudu tun t'inquiète ɗum ok ɗum no tawle bus par ce que haajum fof koye junngo ma wonta penseta fi programme ji fof y a pas de problème min Allah waɗimo ɗani tawi dérangement trop woni accitenmo ɗo o waalo après ko woni womi humpitete andi déjà ko mi nodduma mi ande anda lewruɗa to nandama no mi yalte toon boy gasino joni yaw fuɗɗoɗa golle maɗe non defanamo goɗɗum ɗum ɗon ɗum o faala wannamo ɗum y a pas de problème kabo sa wankaɗo tan woɗo ko ɗum anduɗa hen min quoi ƴewte ɗiɗo noon e ko ɗum mi yaltirde mum non t'inquiète après digum pa wonde fof noddam awa y a pas de problème joni mayi mi ɗawtama o ara ay nyani mau kucumu doka subhanallah kono noon yani mo tutesa o ko gorko ko ni duwa wawde nayi jungo makko won taƴade himo yaawi min ko ɗum welatanayi gorko seeɗi yaala hen tan koko coggu ko futti kaako safala jaɓɓo fof min ɗum ma finala joni a ƴetti 20 000 ɗon ko coggu futti on lampare momoteɓe yo wacce lanka nder chambre na o gasi